bibbe fulbe andu dine mada fedde heblo sukabe afrique takusana yoni to yirlabe hebbiya kon waktu yoni hato fondu bagodina kame ferala eko taridum kala enjia en gardinde kabroji men to leydi senegal tiagal tetugol ken tolno et ton cocaïne ton to kidira endira diwan mo kolda ko en tolno e milliarduji joya taw ko fobie woni biyeji baleji woni ko teta nyalawma hanki o to leydi mauritani jagordo jeego leydi ndi holliti ken tolno e temedere chapande jeede jeegom ton taw ko kosam bondama woni ko yeltina e jereji noxoda ha tenti non endira zone a zeina to leydi mali ken tolno e otoji kewdi kay giwnali to banjagara bankasa ene payito bamako kanyimena njilta taw yirtidum ko ben jogitibe armeji hayso woni kay communiqué lamgu yaltani arme leydi mali holliti teti yogay bisoji hakunde koro kame bankasa to leydi guine konakiri colonel walmbiena general mamadi dumbia beji ma tekkinde chatal habotobe mbunyari endega leydi ndi to leydi gambi wonande feri badaw yangara hakunde gambi kame senegal ken tolno lewru hande ko pando yogay commerçade wadabe yangara kolliti hena cedele men mawde no fey man ketto musidde men koddenene abuba kabruji men manawin hatto burkina faso cote d'ivoire cameroun somali hatto njolama njaberi musibe teddude woto godde joni janyodena a'udhu billahi minash shaytanir rajim الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم باتاكي جام غوندادو باتاكي ولادو دندانغلا بانديرابي جولبي كلا بوكرا سولي كومينيوما دوتيدو هواي رودي كومينيوما دوتيدو Aminata Samba, kominyuma dutido, Huseinu Yerodi, kominyuma dutido, Amadu Aisata, kobi dutido, Tulai Aisata, jitindo hena kaitulungola, kobi dutido, kambe kalabe ndenti, abe ngullo, dendangala bandirabe julbe kala, abe ngullo, dendangala bandirabe, lapol palol dande maya, ngo rewei wargo kala, abe ngullo, dendangala Mauritanie Senegal kala abe ngullo dendangala hebbiya nabe e yirlabe nabe ha tenti nona fondu bagodina e ko taridum kala ferala walande jaltugol aduna mawnibe hen bangi jinnaade mabbe hen bangi biyetenodo Aissata yerodi yalti aduna ko nyande aset jawtudo heno tonto leydi France nyande aljuma padre henna bawo jango goski mako iwata tonto leydi France yeto sanga 15h yeto sanga 3h tonto leydi Mauritanie noxoda konde non be bennata be paya a tonto fondu nyande aset padre heno sanga 9h o wirete tonto fondu weltare bibbe fulbe andu dine maada fedde heblo sukabe afrique garde gola cierno habu jel ned duwa dendangala bisnu mako kala de jemirado be jeta yurmini mako kanko e dendangala maybe julbe kala jaynde weltare tv weltare bibbe fulbe nelde duwa wanande tulay aissata goto e dilobe ndar jaynde de jemirado yurmotomo ya fomo kanko de hena jinnado aissata yerodi jaltudo aduna biretedo aset padudo heno a tonto fondu sanga nevera batake jam gondado wulade dendangal bandirabe julbe kala wulade dendangal hebbiya e yirlabe lapol pal dane maye ngorre way worgo kala Mauritanie Senegal fondo bagodin ferale ko taridum kala walande swadu yerodi kominyuma dutido mamudu yerodi kominyuma dutido amadu samba kominyum dutido fati aissata kobi dutido Aissata Suadu, kobi dutido, Suadu Hawa, kobi dutido, jitindo hena kaitul ngola, abe tintina dendangal bandirabe julbe kala, walande biyete nodo, Aissata Yerodi, jaltuda aduna, nyande samdi jautudo heno, tonto leydi France, kwa nyande aljuma, bao jango goski mako, iwata tonto leydi France, sanga 3h, de njetoto, to noksoda, la mogo leydi Mauritanie, denon bebe nata faton to fondu, nyande asende, sanga 9h,
o wirete don do fonduɗo aɓe gullo dendangal bandiraɓe julɓe kala kala kay jiɗɗo tawtorede wirwire nde toon to fondu sanga 9h ñande aset paduɗo henno yettinɗo hen kayitol ngol ko suwadu Hawa taweteɗo to fondu koɓi duttiɗo o aɓe tintino dendangal bandiraɓe hebbiya e yirlaɓe e fondu bago dina ferla e ko tari ɗum kala jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne nelda duwaw sokhna suwadu Hawa walande mo neni mum yalti aduna dendangal jayde nde kala nelduma duwaw dendangal weltare ɓiɓɓe fulɓe kankoye dendangal maɓe julɓe kala nde jomiraɗo yurmotoma yafomo kanko Aissata yerodi jeltuɗo aduna taw kadi a ko toon to leydi France yettinɗo hen kayitol ngol ko suwadu Hawa taweteɗo a toon to fondu ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓaɗo Lissikhar kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre guilato dewle e ɗannugal kayitaji ha e golle kala ceerno Ahmadou Tidiane Diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓe cafrowo yoga e ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele goragu emo seyɗani memi kala ceerno Ahmadou Tidiane Diallo holto tawete hande o wotawete koto Paris laamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpitiɗo lasrari lasrari yanke kumpitiɗo Lissikhar jokkodire e tongode makko sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji mbatta ko 00336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi France ene waɗi WhatsApp musidɗo makko giɗo makko ene tawe to Dakar laamorgo leydi Sénégal ene wiye ceerno Abdoulahi Diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko ceerno Ahmadou Dia jiyaɗo to leraɓe taweteɗo toon to dagana ha to rosso bas on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to nokshoɗa laamorgo leydi Mauritanie woni ceerno Siré Diallo sa jokkodire makko kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko melga wuro jinneji mawroke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo Lissikhar kumpitiɗo lasrari e dow moɗona kawis Allah ekkiɗo henna lekki kawniki woni gorel te gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore di noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma hewɓe kutortoɓe gorel te kolliti oɗo saaha kay kamɓe kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te ala rewam ala efe ala haydara an joguiɗo ɓandu musoru ɓiye musoje koyɗe musoje koppi musoji puƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma sa jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah kono kadi kawis kesso jiyaɗo e gorel te rafi taw kadi ganduɗa ko rafi mo ganduɗa neɗɗo jeeɗo ha ɓooya taare jalta e mum walla ni toɓɓe e gueɗe goɗɗe kala gorel te hollitama kay hande o hewɓe mbi'i alhamdulillah joguiɗo sukara AVC cardiaque ha e ñabbuji goɗɗi kala gorel te ko kawis mawɗo sa yiɗi humpitade ɗen gueɗe kala jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala so tawi noon ko tongode gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe keeɓa lekkiki joni joni woto woɗɗo
sota wi ngonda côte lay di Côte d'Ivoire jëkëndita koy Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 sota wi non ngonda côte ciudi mena ki dira jëkëndita koy Galle Thierno Habous Diallo 77 554 75 54 sota wi non ngonda côte dagana jëkëndita koy Mamadou Nassiro mbatta ko 77 942 11 12 sota wi non ngonda côté Djourbela jokandita koy Bouli Gissé 76 596 76 09 sota wi ngonda côté Djoude Gouriki jokandita koy Geddasi 77 267 16 66 sota wi ngonda côté Lady France jokandita koy Harouna Ngaïde 06 50 99 64 43 musibe tedube gorelte kawis mawdo eden dañe hen jema kettode kaburu dimon edem galpula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musibe teddube jaslari sapoya jedidi seto hitande ujunaje didi eno gase nay yonti kumpital menedem galpular do yeso halirde he ko musiddo mon gide mon sehil mon sar abdullahi sar to karalagal weltare tv ko musiddo mon saidu abuba chagala tettu gol ke ene tolno e ujunere etemedele chapantate jedidi kilo taw ko cocaïne ken wona ton mo ganduda taw iwi ko ton to leydi malende camion firgoneta don do kidira do dum wadi ko nyande hecci hankinde jamma ciagala mudum nona tetama nyalawma hankio taw tetti ko douane mo tanafa douane mo tanafa en tawindira gudum dum non ko indira dibal mo kolda en der kasmas be tetti ton ko ene tolno e be tetidon ken tolno e milliarduji joya taw kadi din milliardu joya kala mum ko biyeji baleji di be gonno e fandita de lawjude kono kadi on duanya be kuliti be boyi rewidade ko fate den pele bele kadi be bawa fawde juude mabbe e be donam woni hen copreje koy dollar woni hen koy euro ken tolno tebedidi million dum koy francs CFA dum kala wiyama teberindi non woni milliarduji joya nayo non nangama hen be nayo nangabe hen dido ko Senegal nabe dido heddibe ko hobbe gona e ndega gennidi leydi Senegal ko wana dum konono gouverneur mo Tamba Kunda wadi erango ko fate bangue beydade wallide wonande kay ben tadibe tawete be ndega diwan mo Kolda hat diwana Tamba Kunda kala to bangue kabirde bele kari wawde haptade gede patude e dido henna fannuji ko wayno drog haye guddum kala habe beydo jokkude darnde ndebe dara ninde ngaten koy Abdoulaye Bacciuli biddo Senegal najo mo dubi chapande jidide jedidi poddonodo taw ko nelado nelado ko mbaji kerindi tonto Tripoli lamurgo leydi Libi poddonon koy septembre hitande ujunaje no gase didi kanko wonata nelado koyde jama taw ko tonto Tripoli taw kadi koya loni e hore mum woni kolado kubala sedde ngota go windere toddinomo kanko bidde Senegal na Abdoulaye Bacciuli hanke o jojjini golle mako o holliti wonati wawande dum non hewbe kaydon dewno toddonobe e der ndidon baadi kanko ni koy ndin baadi wo rewinde tawno ko woni ton ko ko hunde satpunde wawde reglude no siewi to galle lamurgoto wonande Bassirou Jamay Jakhara Fay hanki jododima tonto galle lamurgoto Amadou Mam Dioba wonande gardido sur sardeyeji duleydi Senegal be mbawi yewtidi non dodo sifa non kono ala kala jayinde satunde ko be jewti en kono yewiti ko ko fate bangue suudu sardey ndure tawno kewendi won ton ko kewendi benno so tawi non kewendi benno latima tona so tawi kay nandiral wonani hakkunde mabbe do tan e lebbi tati kanko hore jagodo gendeledi Senegal won Ousmane Sonko ma wota way ton to suudu sardey ndu leydi Senegal ngam hollidebe wonande kuccam bolol golle mako so tawi kay nandiral woda ne gaza ma wat cedele mawde no sey ko fati e bangue kuccama golle mako Bassirou Jamay Jakhara Fay horejo leddindi dartini ko fati bangue jeygo aux anciens dum non ko bibliothèque gonnodo horejo leddi Senegal won le Paul Sidaha Senghor dum ko tonto leydi France
to Normandi taw ko ite la kana do nganduda ko don tigi hanki jojjina walande gede paayo dinde de le police d'arsenor gila ciudari mako haye montruji mako gede de rokkono kala taw ko gede cierde no fi mbele yeye walana ngartama besnguji leedi ndi Senegal kono gari hore leedi hanki noddi ambassadeur mo leedi Senegal taw ite to Paris yobe ndartin gudon jeegu fandare mako ko kaldigal melden gede ngartire e ndera gendindi leedi Senegal horejo Lady Senegal hono Basiru Jamai Fay mo ganda tiadatu leydi Mauritanie jillu cehila gala kame golle siftinde mon Senegal e Mauritanie ndendi golle paydinde ko fate bangi Gaza jital hakku leede le kono ne kede mahgola pont mo ganda hakkunde rosoji dididi hakkunde rosso Senegal kame rosso Mauritanie ngun jillu non ko nyalawma jango al khamisa sapoy jetati ndudo hen lewru jogori latade tonto noxoda lamorgo leydi ndi a Mauritanie keddotoden ko ya leydi Senegal hopital mo zigen sora golotobe ton erima hofgo balde tati den balde tati non walande ko nyande sapoy jeegom jeedide jetati kala be quality ko si fande mojjitinde ngorndam mabbe kame nokkuji ciafdi kala so tawi gala en ko wada kambe kay ko be jukube hofgo mabbe gonnodo hore joliti Senegal hono Macky Sall mo ganduda mo mandamuma gasi didi dudo henna lewru avril tawama tonto Washington to leydi America gam notade batu FMI taw kan ngada ko banque mondiale woni bogno winderende kankono wo noti koy mbadi ndi wonelandi herindi hore joliti France taw koy golor gala galbe inniri peuple planeta 4p taw kadi ngada ko on poste kesso mo dañi ko on hanki non o dañi jodo dade e kolado kubala fedde ngota go windere antono gucci resse be mbawi yewtide yoga e tobbe jaajeno sewi keddoto dena ko ya leedi ndi a Senegal ngartotena ko ko fate bangi hewbe hanki e rewbe kame yeyobe cheppi tonto padua ngal mobondiral non be politiko mette mabbe sara yeso demala jeego sohna Aissata Wall Aissata Wall a mbake be koliti non wonande kay supermarché mawdo gondoy mahede don be jida yidum don so tawi wadama ene gasa ma dan ko bonnanibe kambe to bangi jeego mabbe koliti dum a latata ko don hay seeda finobe to yimbola hande kay pinri koy kulhuli mawdina sey dum ko gorko biite do pap jawa kam tawane hirsa jamma beddo henno dum non ko to Ali Baye Niang e galle gala kanko woni hanno ko gertode kanko tawa o mo wara teni kadi ko warango musngo no fiewi o wala do anda kanon badrum biite do mamaya asar be quality walande don do yembol sidde be koli do en nibbidi en manki den ka e kisal kono gari ha do hen anda ka baddo ngal badal kono loskoji ngutitama hen bele wadde ngal badal be mbawa fawede a juude tombura walande ben sagataabe dido yannobe e moto Jakarta najo goto be pidum ha gañi hen ha wasi hen fitan mum be batini wujude moto mudum dum ko hakkunde banja kame sinja dum non wonno ko yontere yawtunde ko den hare non kambe me nanyino gañade hen gañande mustena fe be battini non yatti hopital ngam sofro yade hawre gendarme non udditi en losko yangino fe be pawama juude nyalawma hanki automatama service regional ko fate bangi commerce taw ko controle a prix e vide wonande tambibe odona fanno taw kadi ko Amadou Kébé Sakho odo sahama be beydu ko fate bangi tekkinde gal chatal habe mbaw kadi umminde controle prix e der diwana matam ha tonto raniru kala kono kadi auto goto wawade den gede alay sago non be danya autoji jondi no fewi mbele kadi be mbawa huccande den golle habe bura kadi wawde fabade finobe ton de tawno ko fati e bangi yoga e ngurdam cierdam ne teska so tawi controle wada katan den gede ma bur a jellitade blogueur activiste mo ganduda kalo way réseaux sociaux bidde ginnaajo bitelo Jibril Silla hanki darima yeso suudu nyaawore
du Dakar avocat makoron hanki darima e wadde mo défendre no fiewi ngam hedande mo dum ko ciagal e kala sa ndew yaltini kongudi mako wonni ngata kay ko laamu leydi Guinée ben non dabbirin ndew artite ton ko faati den nyaawore nawte demo wala la cede mudo hen ko do e balde garoje wa andat dum ko avocat mako holliti odo saha kay kanko biddo girinaajo ko tuma wa natir leydi Sénégal ko imbaadi rawani la wala omo jogi fodde de tawno Sénégal jia koy sede yawo no Guinée a jira e nera sede yawo sukabe gaboneji finobe e nera leydi Sénégal ciagal kay ndebe ngulliti be nguri ko cadele mawdi no fiewi gila to bange luwasa ha tinto bange ngurdam nyamde yarde ko be chapantato in jetato dum ko ciagal jillu hore julidi mabbe lewru novembre hitande ujunade no gase tati jawtudo hen woni general olongi on fodino ma nawtube e ballondiral jagordo affaire étrangère mabbe kame ambassadeur mo leydi Gabon tawitede to Dakar nyande sappo avril hen groupe goto nawtama leydi mum nyalawma jango groupe keddido ma wade lanndi wawa nawte leydi mum ngam be garno ko jangude be koliti be nguri ko cadele mawde no fewi sardi yanke dawri yanke biredo Cheikh Abdou Mbacke Bara Doli mo ganduda kam ardi landa wi tega nekala fi askana askan nekal fi askala fi askana o holliti non wonande e der jaynde Sen TV ko ton wayaltini didon kongudi wo holliti nde o holliri kay e sungoji jawtudi o wallita ko Amadou Ba e der didon sungoji wo holliti kan hala kay addi wonande hewbe sikkitinobe ya taw makki kay wonande waylano sawrum bagu ko wattidigo holliti makki noddinomo wimo woto wallit Amadou Ba dum ko kongudi mago wana kongudama jeheten katun tuuro teddungo Madina Gunasa taw yintona muslimen Amadou Sambalo Daka Madina Gunasa sappoy jidi wal min noga se jidi ndo hen leru ma artoni men hande chim tola al haji Amadou Tidiane Ba khalifa mo Madina a Gunasa Amadou Sambalo assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh sir abdullahi sar mi saminima kadi mi juri mama mi samini denanga bandirabe hetatobe weltare tv weltare bibbe fulbe andu dilema sar abdullahi sar hande o gatsen ko e cimtul e ngurdam ciadum khalid men cien la jamati tiani ba khalid ko tetin majin kunas ko biddo do cien alaji mohammed saidu radhiyallahu ta'ala an kon gadi ko almodo makko lab sabbo dum o nangirno jinnaade makko ko almudagal tagal cien alaji jamati tiani ba yedum aduna don de kolda le 6 deuxième mois 1936 e won saha cialdi mo saidu e hangana yaltu kolda en yido sinci de worum tutungo majjene gunasa e on sa cian ya hay gure en ya le deje en ya e chef de cantonga jidi ha cian arit nok en wi nyamnaari ko don nelal are makko wonde jelalo feñi on cian re jamati janna o wima e indire mo shehna amati jan woni wonon cianno na ala jamati jani ba sagar cialj me seydu rutte jomum ta ujnare e temedi jene cabana jetati cierno jukkite dangal yar jamati jani ba kanko o jangi ko nokku en wi banaji de nangal jangde makko buten heedo ko don wadi tagal mum non ko artede tudungo majina gonas ko kala ko faate en gese cierno ko faate e ko non diyan kanko herno dum kanko ciela jamati jaba hayni mawbe kala saaji biya ciela yo seydu hala limbe hol gondo odo jeedal hala limbe hol gondo ciela ciela jamati janba ten wiabe munyehan ma alla halan hore mudum koni woni non kala burudi cenno ebuno sinchude e kala batu cenno walanno e kala daga cenno walanno fodo ko cenno waddu ko alhamdulillah blamina ko cer ebuno ko habana wadde kanko ciela jamati janba fofu o timmine dum ha timmu e yertan wuro daharatu ciarno daalatu on ko ngandila ko cen sinchudum kon ko anni ciela no seydu wonno wadene on saha cen anni mi ko wuro wondo kon ko ciela jamtu janba ko kanyum sinchi wuro ngo tagal ma sha Allah noddi non bandirabe kala en ko hebel taram no feewi e o do saha den nangal bul 80 ha o do saha ko ciela jamtu janba ko hanyum jukki daka mo meden gunase wadi hen golle paydende wadi hen golle matide wadi duubi chapande nay e nay o mo yaade tagal e waldi makko ciarno dum ganda Abdoulaye Tidiane yel mi ya fodum e ciarno ibnu Mosel mi nyeko awdo saha en wuri en wallindira makko en der golde en jangeni be almudagal e holno ciarno wondirte e holno ciarno patorte tabarga ma sha Allah bande o kale jike weltare e wetare Abdoulaye Sar musulmo Amadou Sambalo
do imagine gunasa fede weltare tv weltare be fulbe andu utinama amadu sambalo madina gunasa wadani nyamanari wadani lady gambi sen givi tonto madina gunasa do moddi computer men dem gala pula lady di senegal a paden ko lady gambi feri badaw yangara goda hen mayo hakunde lady gambi kam lady senegal odo sakala ko ko pani hewbe tacemi don kolitien mette chadeli mumen kala main ketto hena musede men kottenene abubakar to lady gambia alla jarama jarama ko non tigi kabruji men do e der lady medenete gambi bien fodde hande lewrude odo feri taccido hakkunde banjul e barawo ala e yade kala jehode ko may lumba e dedo hennete e lade hewbe don en wayno kulliri tigirigi cadele mudu menete e odo feri kala waktu tan de en wayno kanko de o panad o daro ena wayno non bibbe nyominaabe kolliri tigirigi bindi batake celludo totti dum gardido polisaabe do e der leedi ndi ngam tan waade wadde seppo jam yamo nyande no gase goliro avril dudo netto no wonden o gardido bibite do alpha en kelo holleri tan de o batake ngam tan waade wadde seppo jam yamo hollirde kambe ne te ko e der leedi ndi ne te be njia sabu dum odo waktu bibbe mabbe e gollotobe do e wuro lamorgo go ha to serekunda ena wayno tigirigi ko cadele mawde ne te jogi kala mo ganduda ado susi tigirigi laade de ko hen dewata mo susa non ko ma tartu yo ha to wiete farafenne e ko nandi hen dum do ko cadele mawde nete jogori addude do henete e der leedi medenete gambia dum sabi tigirigi be kolliri bata ko be bindi be totti ardibe e polisa be mbele ben ma njabo be ndokka be be bawo wade tigirigi sappo mabbe jam yamo ko wana dum ko de ha joni ene wayno basiru jomay jahar fay ko hore joli di senegal kessono president Macky Sall wonno 2012 tawi do nando mun president Yaya Jammeh kanko de ko non tigi o wadata e odo ased ngam arde yillade president Adama Barrow do e der leedi medenete gambi dum don non gon jilluma wad en nyalawmo goto nyalawma ased o kadi o jogori fatude ton to leedi medenete senegal ko denena bubanga weltare bibbe fulbe weltare tv jokkondiranno mon o henete e serekunda kwata nene abuba tesere kunda gambia hadumu di kumpital mentona sengiwi tuleidi gambi paren kwa tuleidi muritani tuleidi muritani jagordo jegu leidi ndi huliti temidere chapande jide jegom ton kosam hatente yogai porudiji godi wani kwa yaltini yogai jereji leidi ndi kon hatente non e jere noksode hori mudoma hatente non tontosion mwatavraka zeno koton bingiti dam kosama dam ganda bon dam na fiwi kono holiti won magazine goto mawdo mabbe ngudito na ngam ngakku gola wadde priji a mudoma ahmed haruna wuldo cheikh sidia hanki sakti maje e jamobe leful lamu do ye mayirde leurgien der ndedo henna hitande dum koy conférence mo wonno hanki o dum ko ciagal conférence mo wonno dum biram da hollido do ye balde garoje ma hollit kanyum ne candidature mudoma bato jitado yo gaya maje de brésil nokbire do para dum yitiduma ko dadibe tambibe den kay kisala brésil be koliti kan lana balli maybe gonde hena mawon balli no gas ni hen non bibbe mauritanabe kame malinabe kono kadi ko kaytaji jomin goni ko tawa hena musside men alhasan umar mbocha ede gandi ko nyalawma jango alkhamisa woni jillo basir jamay jahar faya e ndega noksoda xorej leydi mauritani hebo ngam bismade mo ngam jokkondirala e golle tawitede hakkunde leydele didide ko don non walande maitre sire kiledoro li woni avocat gonnol xorej leydi mauritani mohammed wul abdelaziz don wo eri lamgunde accita ona ko buri yawde e yaccade musulmen alhasan umar mbocha min chalminima en calmitima sar abdoulaye sar en calmini dendagal hettiyan kobe ayawo tv kabuji men do e nder leydi mauritanie e ñalawma hande o do dey ko garangal ene wayno do ko on lamdo kesso mo leydi hono senegal basirou diomaye faye
toddado gila didi taw ko lewru avril ujina didi no gasse en nay yo ardo taw ko lewru senegal dum men jaro e dubi chapande nay en nay dum men ko on tigi waawata ardo e der leddi mauritanie e non caga kay ndew ummi e lawol makko taw ko gila ndew todda faade mo ton to tuba ngam juriade ben khalifabe cagal dum toto tuwa won o yaabi non e nyalaw ma hande o ga e der leddi hono mauritanie ngam arde ga wadde ga kadi kono jillu makko e yidirde e gardir wonde di mohammed cheikh el khazwani kadi e wondi dum gardido won kadi tako union africaine dum non ko dum o ari gayete e wawde kadi jottirde makko tawno kadi wonde e den ndew firto ni fol lamu gardido leydi di way ummare do ari ha tonto leydi hono senegal ngam tawtrede e hono pilgulgol dum non wonko be jottirde no fi e gasantama non so tawi wonde dum gasi lawol makko gardido yaltude hono leydi di ko arde ga katigi e der leydi hono mauritani e wawde kay yindede e gardido leydi yidi besugo leydi hono mauritanie e kadi wonko be rendi den leydele didde ngesa gas nan hakkunde mabbe kadi wana may ngor kirul hakkunde leydi hono mauritanie e leydi hono senegal ko leydele didi hoddube jidube yuma e bala dum non so tawi wariga ko hunde fonde e wonde no fewi dum non ko dum tigi do woni do e dal do hono Mohamed Salem o wulmi tu ko jagorgal ko fewiti e gede caggal hono leydi jaddima to gollodum mum to on joddini do leydi hono Angola hoddirte do hono ado o Pinto Cameroon be jewtidi ko jokkondirta e moƴƴondiral ko e mo hono gongol hakkunde leydi ele tawde ko ɗiɗi ɗe ɓe jañim hen no fewi sappo joyi lewru ndu goɗɗen ndu coordination ko fatte kono landaji taw kadi ko kewal laamu joɗima totto joɗorde landa taw kadi ko laamu ngu wonnode tan woni UNICEF kamɓe ɓen ardiɓe kay ɗin landaji hono ɓurɗi ɓattade hono laamu ngu ɓe mbawi kono yewtiti hen kadi e wonde kay guila taw kadi ko goomu ɗowowu woteji ɗo e nder leydi hono mote wona seni wawi kay wono ƴettude ñalawma wiide kay ene memto ɗin dokki e wonno ko sappo e joyyi lewru ndu gonɗe ndu ha nogas e jeenayyi ndu ɗo hono lewru ɗum waɗi kamɓe ɓe mbawi kono joɗade e heblanade woteji garoji ɗini kamɓe noon e batu mabɓe ɓe mbi woɗi ɓe jiiɗi kay so tawi kanko gardi ɗo leydi mari aɓe nawomo kay o daña mandaji makko ɗiɗi e nder gardingu laamu leydi hono muri tani ɗo ko dey ko ene wayno ko ene wayno kamɓe goomu sini o kay e dendagal wertago leydi hono Mauritanie kamɓe dey ñalawma kay sappo joyi o ɓe mbawi kadi hono bayyinde hen mbiɗe wande ɓe gudditi e dendagal ɓesgu leydi hono Mauritanie foof goto foof nde kadi e wawa arde kadi e nokkuji ɗiɓe gudditi gam ƴewde kay winditade tawkadi kono inde mum ɗo de ko Birane Ba wulla abeydi kanko dey o wawi kadi waɗande hono taw kadi ko bayyinago e wiide wonde kay e caggal kay nde ummi e conférence makko de presse e wiide wonde alaa saago ɓen hufɓe kadi taw kadi ko woteji leydi ɗi Mauritanie yo tinno ndewa lawol kadi mbawa kadi gonɗinde kankone kadi wawa kadi ono jeeyede e hen ɗum noon kadi ɓen kadi ndento wonɗen gueɗe guilay forod en ha e wonande hen ko fayi arde keblano ɗum no fewi wi kadi kono darde kadi ɓen lundiɓe laamu ngu kadi ene poti dana darde mum mantinde gam kay wawa kadi gueɗe kewɗe dewne lawol ha wawa kadi yimɓe foof mbawa kadi ko yitade hen koye mume ɗum ko caggal nde wawno wadde noon conférence makko de presse Sarr Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗede tongulɗen ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Hassane Oumar Mbodj gam weltare a jaɓo TV Alhassane Oumar Mbodj to leydi Mauritanie golle ma jooɗi peewi a uddi kumpital men e ɗemgal pulaar nder gendi leydi Mauritanie sen gewi to Mauritanie paaɗen koto Mali Mali oɗo saaha Niger woni robiñomo leydi Mali gam wanjande ɗum gas wala ɗum ko teskede oɗo saaha Niger ne jogui taw kadi ko ndelam kuɓam ɗin ngaluji cuuɗiɗe nder leydi mum ɗum ko hanki o sete taw kadi ko Niger naaɓe ene ɗowi on sete jagorɗo pétrole gendi leydi Niger wonima Hammana Mustapha Baraka on noon wawi jeɗodade e colonel Assimi Gayta hooreji leydi sifande wande nandirala kene tolno e temedere capanɗe joyyi million de litres gas wala woni kay ko jogori yettade nder leydi Mali taw iwata ko toon to leydi a Niger Alhassan aga Abdoul Aziza ma ñawore muma laato ñande no gas e jeegom lewru juin toon to cour pénal
international woni CPI siftinde mon nyaawre mako fonno latade ko sapoy jetati janvier hawre non on ziza tambinol den nyaawre wona carde cellala kanko non wonno police tajawo sariya tonto Tumbuktu wonno ko go janvier 2012 hayeti no gase jetati janvier 2013 konde non on nanga ciagal kande taji juude kewde fi hewbe taw koy nyaawre sariya ciagal di hewbe ceti dum non ko tonto cour pénale international nyaawre mako jogori yande do e lewru jeegoboro duday hennan do gondena gomu rewintobe ko fate kaldigal gal darni gal cetal xore jolindi woni kolne la simi gaytambe bibbe lendi bawa nandude region aji kewdi notidi ko wayno region ansego gawo Tumbuktu kono ne kadi gundama afenma banje gara yogay nokuji kala ben kadi erima ode saha jiditan ko jam e dejala e kisal de artatay nokuji mumen kono kadi ben dogdene molti bangeji goddi en donki danjitona fayida gale nyibala kala mum de bawata artude e dera a leydi mumena keddotoden koydin fannoji ngartaten koko faate bange arme leydi mali be kolliti nyade sapoye jeegom nyalawma hanki o sanga 12h30 be teti bisuji kewdi kame karuji taw kadi ko jiltanodi taw yiltnuben ko ben jogitibe armeji taw koy pelle wonbe ndega on diwan hakunde koro e bankasa tunoko mbiata a songo biya ko ton tigbe bawi yiltude din bisuji won wonnobe hena koy fiande lanndi waw non be badi taw koy pinal e andude do be piyata ciagal mum non den wonnobe gal badal hewbe hen dogi da cidon maybe gañibe non tawi juri mabbe maybe be mbiridum en ko wona dum ko non din bisuji kala tetamo do sa totitama a jemum ena ko adum konon bankas banja gara hanki o kayne tolno e bisuji karuji kewdi woni ko jilta ton rewbe sukabe mawbe kala ne wonde dabeje yahannobe lumamo bankaza kala mum de woni ko teta hena ko adum konon ko rewbe tam woni sukabe dani poccita de hen hewbe hen kolliti kul holi mum ena e cadele teskade rusi holliti accata tan so wana doga koyde jam dum ko hakunde bamako e alger hakunde alger kame nyame lamo gele niger siftini mon de hen le de didi kala hakume hoddi mabbe leydi algeri wana hunde welde dum ko nyande sapoyna lewru avril wanande tawado nelado ko fate bangi mbadi herindi mo leydi rusi taw ko tonto moyen orient kame afrika woni mikaela on non danino yettade tonto alger holiti ma won dogo koyde jam hakunde alger nyame lamru gelidi niger kono gada kunde alger mo algeri kame bamako lamru gelidi mali bel leydi len ngona e sifa mbadi leydi ngotiri sen giwi to leydi mali koto leydi guine konakiri général mamadi dumbia holiti hankendere sifan mako mabeydu tekkinde chatal kabato ngala mbunyari taw kadi ngada chatal ngal dona ma wa wallondirde yagay gomgo tafata bele jokkude habare don do ganduda gouvernement jaltudo e darode de hitan woni février jawtudo ene tuma hen gede dirtin gola yaga e gede kewde taw kadi koy fannu wonande mbunyari yende wa leydi ndi to Burkina Faso inde mago ko sita sitibe o wonno ko buse kanko non 2018 ko buse wonno kanko fawa jungo hecci hanki o dum ko ciagal nde wacci wadde buse yagal mako o won toy jogitido arme ballidido pelle al-qaida en gam felude mo jihada kanko non wiya tep kanko en jeego mo wadde yaadi demo to ko burma be sekku demo wonanga ko en ko biredo kila onanga ko en kile rede kila ne tawe en der diwana mo banwa ko ton wo nanga o de samo tawe e jule ben dadibe to Côte d'Ivoire ko fate trafic drogue nanga nodo en der lewru septembre 2022 tonto San Pedro wonande kaya ben nangirnobe odon fannu sappo e tato kala darima yesudi nya wore dubi sappo e kaso kono kadi ko fate avocat mo eta namdima chef de cartel mo biata miklu ken tolno chapande jeegom milliards ko prey français fa nde yobaduma
taw koy amande to Cameroun loni jirtini tabitabe to yawunde nyande sapoy jeegom hankibe erima ballal kenyurangala fade besnguji taw ko doga molten ibe to may charni molti tonto leydi Cameroun dum non wi non ko Koulibaly Siaka tabitabe to yawunde jodenido a loni e sifa mbadi rende ben doga molto en taw kadi koy njanguji boku haram di wadno abe katojini ken tolno temetete chapande jide go pichal 9 million taw koy ko preje dollar dum ko fabade idi pichal 30 million bani adam olesa finobe e der on diwan taw koy hatojinde e galdon ballala to somali bato jiltanodo taw ko bato bangladesh taw yiltidum ko ben sagatabe wonbe hakunde maaje de golfone njilta yogay batoje on bato mo ganda julnor ken tolno chapande joy e joy ton taw ko carbone on bato gino ton to Mozambique ne fayito imirada on jiltnodo be jobi amande ken tolno e millionaji joy copreje dollar on non wawi da citede ngam jokkude yangara muduma jolam jaberi paden toto to golfo Dubai Bahraini Oman de do hen leedele ne resio golfo ko toboli mawdi jipito na ha ganda bo wallari diwoje gal Dubai wadi inonde yoli mano fi Afghanistan ona hedani ciagal do ganduda kentolno ciapandi jidiri ne do basi ton pital men ton to Pakistan yogay nokuji kumbindiyam gam teskede waylo waylo tarindi ji sababu ode sa kaydi de hen toboli kewdi jipide de radin diwonoji dañi gede kewde bonnude tona ikran e kolliti wandarni be hagge innamaade gilatan hitande unyade no gase didi 2022 wonno ko no gase 9 février ha yiti do njarten ken tolno ciapantate jeedidi ujunere to ko biddo ukrainaaji hakkunde civil et militaire woni ko wadi porté disparu majji ha do henna be ganda kala do heede der odo henna guerre bondo hakkunde mabbe leydi Russie ken tolno ujunaje noga suka ikrenaje woni ko nawa ton to Rusi taw ken nabi duma ko ben Rusi nabe anda ka hande holtobe kedi ken tolno e temedere kala hen noga sa woni 20% e kala temedere odon sa woni ko jimandi leydi a Rusi Israel a Liban hakkune mabbe kay ko tolnirde roketaji bomboje dum ko ciagal de Israel holliri tolniri bombo taw koy wuritengo ayni bala be jobi fitandu gote komanda battide Hezbollah kam yadi be mudum bir Ismaila Yusuf hande o subakanon Hezbollah holiti kanyimne tolniri bomboji muma fadredi Israel dani ke ganjeton ken tolno e sapoya nayo neddo taw koy frap mobe mbali subaka a hande o hakkunde Allemagne e leydi Suède wanande chancelier Allemagne baddo jillumum tonto pekan Olaf hakkunde makko hen Jinping be bawi yewtide ngam bele sinne tawtre conference jam tonto Suisse ko fati Ukraine kono kadi leydi Russie wala mbien leydi Sin rokkiribe yemi hore ma waw tawtre duma leydi France nodditi ambassadeur mum tayre to Azerbaijan dum nan ko hollide ngam yurnitade ko fati bangue wolande consultation habe jita en koy mabbe dum ko ciagal heptinede wolande hande on hirji hakkunde Azerbaijan kame leydi France woni hakkunde Baku kame Paris dum ko nyalawma hanki o musibe teddebe dum do henna wonno kabroji garandena kikide hande o do yeso halirte he ko musiddo mon gido mon sahil mon sar Abdullah Sar so tawi ko tleyti gambi ko musiddo mon ko denene Abuba to leydi Mauritanie ko musidde mon Al Hassan Umar Mbocha to leydi Senegal Madina Gounas ko musidde mon Amadou Sambalo ketti malaki jam yo jamalla hirane na